Musidɓe ɓe, jam e kise woni moɗon kala ko todoroɗon ka laalagal aduna. Haray mi hiwrike mo ɓe innde mum e yettoore mum kala ko woniri. Hannde noon ko mi ari yewtugol ɗon ɗo ko piihun kun enen kala wonɗo ka leydi annasarayankoɓe, ɗum woni leydi Italie ɗo. Koko wowɗen jokkuɗen. En fof ko en gollayɓe. En fof hiyanno ko en arɓe ɗaɓɓugol jawdi. Iɗa annon so en ni gollayɓe nder Italie ɗo, iɗa waɗa piihun gootun ka leɗɗen fof waɗete. Honɗum woni? Ɗum woni koko yoɓugol ko ɓen ta kon impôt. Italie meɗen ɗum tasse. Ko honɗum ɗum woni mi ari on haalangol ɗo? Hiɗen anndi on impôt ko yoɓeten. Ko seeɗaaɓe anndi e muɗum ko honto mbuuɗi mum ɗi woni yaarde. Awa noon ko nden on solution ɗo mi addani on ɗon. Ko nden feere ɗo mi woni en addande ɗo. Fedde Ɓantal Fuuta Jalo, ɓe toolaniiɓe en ka leydi ɗo, immaniiɓe en, daraniiɓe en. Fii si goɗɗo nawniiɗo ma, si goɗɗo maayi, daraniiɓe kadi senngo janngugol pular ngal, ma ɓantugol diina kan, ma ɓantugol ka meɗen Fuuta. Hiɓe addani en ko ɓe inta kon ko code fiscal maɓɓe o. Honɗum woni sombon code fiscal maɓɓe ɗon? Kala wonɗo yaade waɗoya ko innetee kon 730, hiɗa waawi naɓorde code fiscal maɓɓe on, waɗa toon ko ɓe inta kon cinque per mille. En fof noon koye waɗayɓe on cinque per mille. Kono ko ɓuri kon, mbuuɗi meɗen ɗin kaka église woni yaarde, goɗɗin ka ONG, hara annda hay honto mbuuɗi ma woni yaarde. Feere noon heɓike, kamo bee e meɗen waawa naɓorde code fiscal maɓɓe on, enna min cinque per mille an on, ko ɓee ɗon woni waɗande, ɗum woni Fedde Ɓantal Fuuta Jalo, hara mbuuɗi ma ɗi waaway nafude woɓɓe goo. Mbuuɗi ma ɗi waawete nafude an, waawa nafude janngo janngo ɓiɓɓe ma, waawa nafude musiɓɓe ma, waawa nafude kawtalɓe ma, waawa nafude, annda hoore ma, ɓay Fedde Ɓantal Fuuta Jalo ɓe walto yimɓe en fii boyli, e fii piiji ko yimɓe en hatongini kon wano senngo fuutaari ndin, gaa hiɗon anndi, piiji ko watta kon ko ɓuri kon haray hiɓe tawa e muɗum, hiɓe immi, hiɓe dadi, hiɓe dariti fii ɓantugol pulaaku ngon, fii ɓantugol fii fulɓe ɓen. No mi wiirta non, ko si a piiranii mo ma on, ma hoore ma, si goɗɗo goo ɓanta fii maaɗa. Wata on añan hoore mooɗon, yiɗanon janano mo anndaa on, maa mo on anndataa. Awa haray la nodditi fow arugol, waɗayɓe 730 ɓe no waawi ƴettude o code fiscal ɗo, yaha waɗa ɗon cinque per mille on. Haray koko rewi on, koko rewi lan, koko rewi en en fow. Pular ngal ko fina faama faamina en e saayi, si Allah jaɓi.